diwan kala e suudu safrirdu mum. Hoorejo leydi Sénégal Makki Sal diwan kala e suudu safrirdu mum. Kala suudu safrirdu walla galle safrirdu ko wiyete hôpital mo tawnoɗo o hesɗitini ɗum, o ƴesti ɗum, o fawti ɗum ha dow ha ɓeydu yaadude e yonta. O haɗani ɗon diwanuji ɗi ganduɗa hôpitaluji gonnoɗi ɗon ɗi kadi tiiɗani ko wayno Kolda en yaade ha fawde yonte ha wonde ko mbiyete niveau 3. Richard Toll Njum mi haalani Ndar e ko nandi hen. Diwanuji ɗi ganduɗa ko wayno wuro fongo no Touba noon ganduɗa en rendino ko ɓuuri million aade ha ɓuura won yahowo million ngaji ɗiɗi, wiyoɓe million ngaji tati, no so tawi maggal ari en fottitino ko foti noon. Waɗa hôpital mo ganduɗa ko niveau 5 kala safara ñawde ganduɗa ina toon safre. Hôpital o mo tolni hôpital uji ɓurɗi ni gonɗi e Dakar ɗi walla po ɓuura ɗi toon. Haɗani ɗon ko ganduɗa hoorema ha joni e nder diwan Jaremo walla Louga o kadi hôpital goɗɗo fiyontano Ahmed Sahir Lo ɓuuri yaadude e yonta. Kolda naɓe wayonnoɓe e Sédhiou naɓe ha tengti wayonnoɓe Jananagu ɓerɗe mumen deeƴi to on banggue. Nde wonno hoorejo leydi Makki Sall ko kiisaɗo cellal aade yimɓe.